haɗaani alamaani ɗumnaani jigi ñama kala jeñaago toɓe dongal galle baama nodde gorko pullotima daneede 46 e jommeeni wiyeteɗo ba amadou oumar dawde ba moussa oumar dawde albarka eno ndir seeɗi gosaago en naye dongal galle baamo ba Ibra Samba Jolof e ba Abou Samba Jolof Cello Ousmane Habbay albarka salam timini ujunnaje sappo ba Amadou Moussa Demba Kodal waɗani gorko pulo biyeteɗo Moussa yeronodir ceeɗo kumana Samba Jam Jalal albarka enodir ceeɗi mana gana mana puccu en naye dongal gale bam sunnot so Abou Salif ɗon jinen gorko pullotima danare 43 jomnedi calluɓinga jarga tan kunemo dañani men wasani woni base comme so yiɗi debbo pullo debbo ɓuruɗo biyeteɗo ba kadeɗo samma nodir ceeɗo men albarka e noddir ceeɗi damen ba jeenaba yero noddir ceeɗo gueɗa keccel wonɗani debbo pullo biyete kaja Moussa Demba Kodal e mayram Moussa Demba Kodal sofaji Abdourahmani bari ke bakotani ɓuuri walani ceeɗo siko jagol wala dabbude bari Ismaïla Ngaji o wiɗo goccinol kasel o deuxiéme phase o mbiɗa jogui blessure wettare hara fewi 2000 ujunnaji ɗiɗi ɓuuri e dowinde gorko pullo banateɗo kasel o diallo mana gara mbaɗa Amadou Alassane Sadio mi anda pullo kono mbiɗa wetti pullo bari nodde gorko pullo tima dana e 43 jommeri kan Abdourahmani Oumar nodir ceeɗo gulli nene kono wiye jam jam so jimmi wana ngana mara kan bandiraɓe ha senaɓe jaam Oumar nodir ceeɗo tani kana Adama Oumar nodir ceeɗo yeroddir jam jam ba Abdoulaye Thiadiel e ba Demba Thiadiel e ba Yero Thiadiel jam jam aynaɓe ba Abdoulaye em o bonnani no kono wiye bandiraɓe ha senaɓe gueɗe tir bonnani hande no kono wiye jam jam aynaɓe